الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ما أصبحنا به من نعمة وعافية وستر أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده. اللهم إنا نسألك فتحه ونصره وبركته ورزقه. اللهم إنا نسألك شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في الأمور وسعة في الرزق وصحة في الجسد وعفوا من الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر فيما يرضيك عنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك منه عبدك ونبيك، ونعوذ بك من الشر ما عاذك منه عبدك ونبيك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الجنة ما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لأخينا شريف جلو، اللهم ارحمه، اللهم اسكنه فسيح جناتك، اللهم احفظ ذريته من بعده، اللهم آمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, on newnon e fottugol bimbi ɗo, wondude e cellal, e gomɗinal, e hettaare. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo duumin ɗi nemaji makko ɗo e hoore meɗen. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo wawno en gollitirgol ɗi e ko yiɗi e yarli. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo yettumo. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala taweɓe hino fooyi ɓen, julɓe heferaɓe yo Allah ndikkin ɓe. Julɓe ɓen yo Allah waɗan ɓe ko ɓe fooyi ɗon kon, yo Allah wownu ɓe muññagol yer ɗum ɗon. Yo Allah montiran ɓe ɗum ɗon bakkatuji maɓɓe ɗin, o ɓantana ɓe darajaji ɗin ka aljanna. Yo Allah waɗu hara ɓe waajitore kon ko ɓe fooyi ɗon. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala julɓe feƴƴinɓe fop, yo Allah naada ɓe aljanna. Tentini marɓe haqqeji hoore men ɓen, ɗum ko mawɓe men ɓen e karmakoɓe ɓen. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yaafa kadi Oustaz Sherif Labe Diallo. En humpitike ɓe feƴƴini. Ara inchallah ko ɓe annduɗen en fop. En toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yaafa ɓe, yo Allah yawtan ɓe. En toro Allah subhanahu wa ta'ala kala ko ɓe acci ga e ɓeynguure e jawle, yo Allah hiw ɗum ɗo, yo Allah reenan ɓe, yo Allah barke ɓeyngu maɓɓe ɗen, yo Allah yaafa mawɓe maɓɓe ne'unooɓe e hoore diina kan. En toro Allah subhanahu wa ta'ala yo tawa enen kay hara ɓe yaafino so ɓe feƴƴini, kamɓe Oustaz Sherif Diallo. En toro Allah subhanahu wa ta'ala mawɓe men wuuruɓe ɓe fop, yo Allah junnu balɗe maɓɓe ɗen. Yo Allah okkor en ngurndan juutuɗan wondude e maɓɓe. O okkora en ko dagi, ko hiɗen fawtora mawɓe men ɓen. O okkora en jikkuuji moƴƴi e needi moƴƴi ndi ko hiɗen wondira e mawɓe men ɓen. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okku en barkiiji mawɓe men ɓen, yo Allah okku en du'aaji maɓɓe ɗin. Ɓiɓɓe men ɓen fop, tawɓe hino feewi ɗen, tawɓe no feewi ɓen, tawɓe no huntu haaju ɓen, yo Allah tabintin ɓe e peewal ngal. Yo Allah ñiiɓin ɓe e neemaaji ɗin. Ɓiɓɓe men tawɓe no hino ayaali ɓen, yo Allah artir ɓe ka laawol. En toro Allah subhanahu wa ta'ala enen kadi yo okku en ngurndan juutuɗan wondude e maɓɓe. Yo okku en nguure dagiiɗo ko enen fawtora ɓiɓɓe men ɓen. Yo okku en jikku moƴƴu e waajuji moƴƴi ko eɗen longina ɓe. Nden toro Allah subhanahu wa ta'ala kamɓe kadi yo Allah okkor ɓe ko dagi ko ɓe fawtoro en. Yo Allah subhanahu wa ta'ala okku ɓe du'aaji men e barkiiji men. Kala siɗɗo men jogiiɓe annde e suno e sonja e ɓitteende, ka ɓeynguureeji, ka jawle, ka dambe, ka wonundeeji. Ɗen tora so yo Allah ittan ɓe anndeeji ɗin e sonjaaji ɗin. Yo Allah waɗan ɓe neweende. Yo Allah taw kon ko ɓe ɓitii ɗon, ara o montirana ɓe bakkaatuuji. Yo Allah waɗan ɓe ko ɓe waajitora. Inchallah, no gelorɗen ɗon haray Oustaz Chérif Diallo mo tawata en fof ɗen anndi. Haray ko heewunooɓe, heewno waɗde commenté de o programme ɗo. Haray ko ɓe anndude yanngude ɗen. Allah muuyi ɓe feƴƴini. Haray en toro Allah so Allah yo fof yaafo ɓe. Haray tippude e ko ɓen ɗon feƴƴini ko nge buy e waɗa yewtere ko yowondiri e mayde. Kono ko mayde homɓe? Ko mayde moƴƴinayɓe, moƴƴuɓe moƴƴinayɓe. Mayde fof no yurmi. Kono ɗen geli Allah no sendi, mo ɓurni yimɓe. Ɗen tori no woodi moƴƴuɓe, ɓen no wooda, no woodi moƴƴinayɓe kadi. Ko si goɗɗo moƴƴi haa gayni, so o moƴƴina. Ko ɓuri moƴƴude noon ko moƴƴinayɓe ɓen. Haray ɓen ɗon e ko annduɗen ɓe kon, ka moƴƴinooɓe ɓe jeyaa. Inchallah, haray ko huunde e senngo goo ko welo welo. Si goɗɗo maayi himo jokki ko moƴƴi, haray ko welo welo, kanko on o heɓi welo welo. Kono wontuɓe ɓaawo ɓen, haray no maapini seeɗa. Ko waɗi Nelaaɗo sa sallam newti hadisi sen taskike ɗe, en tawi no hulɓina seeɗa, no hulɓini. Nelaaɗo no maake hadis, ko tawata ko Mirdas al Aslami filli yo hadis ɗo. Oɗo mo jeyaa e ɓen honɗum fodunooɓe, ɓe tambitoɗo diina kan kala e leggal, haa Allah janti fii maɓɓe e Qur'aana, o sahaabaajo ɗo. Ɓen ahdunooɓe e Nelaaɗo, ɓe inni kamɓe ɓe goldiray ko diina kan wi'i kon, ɓe accay, ɓe wallitoto diina kan. Ka ley lekki haa Allah cippini aayaaji Qur'aana ɓen ɗon, o sahaabaajo ɗon mo jeyaa e ɓen ɗon. On o filli e hadis on, o inni honɗum? O inni, "Yazhabu salihuna al awwal fal awwal, wa yabqa hufalatun ka hufalati sha'iri awi tamri, la yubali bihimullahu ta'ala bala." Nokku goo ko husalatan ka husalati sha'ir. O hadis ɗo, wallahi no yurmi. Nelaaɗo maaki, moƴƴuɓe ɓen, ɓe maayiray gooto gooto. Si ɓe maayi, heddo hannde kadi ɓe nafataa ɓen. Haɗa no waya tamoro, si heddi poroloy ko yoori ɗon kon, maa ngawri, ko yoori ɗon kon, hara ko ñaametee on iwi, heddike guri ɗin, wo heddo si ɗum ɗon. Ɓen ɗon non haray Allah haajaaka e maɓɓe. Ɓen hedditi ɗum. Allah townataa valeur maɓɓe. Allah haajaaki e balance maɓɓe. Si tawi moƴƴuɓe feƴƴini, Nelaaɗo maaki moƴƴuɓe feƴƴiniray gooto gooto. Haa heddo non homɓe? Ɓe ɓe anndanɗaa hoore maa ɓe alaa nafoore, ɓe nafataa. Hara si tawi a joɗɗini maaro maa ɗum ngawri, heddo maaro bonko kon, maa ngawri bondi ndin, maa guroy koy, puruloy koy, ko ruseteeɗo on, hara a ñaamataa haara, hara ko ɗum ɗon heddotoo. Ɓen non, si tawi ko ɓen ɗon heddi hannde kay, haray Allah haajaaka e maɓɓe few, o haccitaaka. Jooni, o townataa kadi martaba maɓɓe on. Haray ɓe alaa valeur, ɓe alaa balance. Hino jeyaa e ko hollata darngal ngal ɓattike, si tawi moƴƴuɓe maayi, moƴƴinooɓe maayi. Haa Nelaaɗo sallam maaki, "La ya'ti zamanun illa allazi wa ba'dahu sharru minhu." Zamanu arta, sina on hikkitoya ɗon ɓurta bonde. Wona enen ngu zamanu men ɗo no boni ha, kono ko ɓe iwtora ɓaawo ngun jamanu ɗon ɓurta bonde. Ko jamanu mawɓe men ɓe ɓurno moƴƴude. Ɗum ɗo en firay ɗi ɗo fof, parce que no gasa ka yimɓe goo haawo ŋalɗa. Kala jamanu arngu, hay enen ko ɗum wiyeten, si en mantike ɓaawo ɗo mawɓe men ɓen, ma ɓe yanguduɗen ɓen, so yi patiraaɓe men ɓen ko ɓe okkayno kon. Mandi to ɗon hannde ɓe mawɓe hannde ɗen ɗo, anndi toon patiraaɓe men ɓen. A yiyay patiraawo nga galle, ka hoɗo. Pay ko ɗuuɗi o, pay ko foti o marani ko goɗɗum. O nodda ko, o sondo ko, o okka ko, ina ko an tun mi okki. Fan ko nan, pay ko yaha. Kun ɗo yaha tun ko mara kadi o nodda ko. O ina en ko an tun mi okki. Ko ɗum anndirno e yummiraaɓe ɓen. Ko ɗum anndirno mawɓe ɓen kañum hara no ɓutti. Ko okkooɓe, ko moƴƴuɓe, ko newiiɓe, ko ɗum maande en enen kam en. Hay enen tigi ko ɗum annduɗen. Nayeeɓe ɓen ko moƴƴunooɓe, yurmetooɓe, no waɗi doy. Kala ko goɗɗo hatonjini ka nder hoggo, ko yewtungo mawɓe ɓen, o heɓay. Tentini pay ko kañum kan no maandinoo ɗi piiji. Mawɓe nodda on tigi joɗɗina mo inna, "Baaba, ari, ari mi nele." O ara haa gayna ko ɓe okkora mo goɗɗum, ɓe okkora mo. Haa inne pay ko e nanta ko heɓata goɗɗum, ko ɗum maandinoo mawɓe men. Ko ɓee ɗo kadi, si ɓe yiino piiji kaaweesaaji, ɓe haawo. So ɓe yino paykun no jogii sugareetol, ɓe haawo. Sukaaɓe ɓen ɓaawo ɗo ko ɓe bewi kon fof ɓe bewi, so ɓe fotti e mawɗo, mawɗo pullo. Wano min na Gine min janɗi, na toon min jibina. Kono ka on tigi janɗi toon, jibina toon. Suka ko bungi o, ko bungi. So o fotti e mawɗo pullo, hay sina iwruɗo ka maɓɓe, yo wontu mawɗo pullo. Si mo ko fiimoowo, min mi lammantin ko ɓe fuɗɗi fiimude ka min wonirno ɗon. On tigi tama cigarette on, mo hakkille ɗo sumude, kono na mawɗo on anndi mo fiimude. Ko ɗum ɗo annduno ɗen enen. Si jiwo fottino e mawɗo, hara o taara, jiwo on suuttono. Ko ɗum annduno ɗen. Kono hee, yo Allah yurmin en hannde. Ko ɗum waɗi, hara en hulɓinga taw ɗi hadiseeji Nelaaɗo ɗo, hara ɗi woni goonga e hoore men ɗen. Yo Allah taw, hara ɗum ɗo fewndoraaki no ina. Donc, darngal ngal dartaako sina yimɓe bonɓe. Moƴƴuɓe ka ɓe ɗuɗɗini maygol wo, hara yimɓe no ɓe watta ila. Wano Nelaaɗo maaki, darngal darataako, sina hara ka leydi ɗo, hande kay alaa wowlo, alaa innawo Allahu, Allahu, hara ɗum lanni, si darngal daro. Noggo ɓe inni, no jeyaa e ɓurɓe bonde yimɓe, ko ɓen taweteeɓe darngal ngal. Hara hiɓe wuuri. Ma ɓen ƴettooɓe qaburuuji ɗin, waɗa ɗum juulirde, mahooɓe ka hoore qaburuuji. Ko non non, haray no hulɓini. Nokku na salamaaki, bonɓe yimɓe, ko ɓen heddotoo. Hara moƴƴuɓe maayi. Ɓen ɗon hara ɓe uuyi, ɓe hawji, tele makka bonoji wano colli ɗi wiirita non. Hara ɓe jogii vitesse ko colli ɗin. Ma hiɓe hunƴi, wakko piyooje ɗen, no piyooje ɗen hunƴiri si nangi goɗɗo. Nokku goo, hadis ɓurɗo hulɓinaade goo, inchallah, mo yewtoyten kadi, hara ko mo annduɗen fii mum. Haa Nelaaɗo maaki ɓen ɓe aray hara ɓe harata bone hannde kay. Ɓe watta rewgol on ɗum. Ɓe watta rewgol sanamuuji, boneeji ɗin tiiɗa haa ɓe dagina harmuɗi ɗin. Ɗum ɗo ko taway ɗum haa nokku goo Nelaaɗo sallam maaki, o ɓe filli, ɓe inni Yaajuuja e Maajuuja yaltoyay. Ɗen anndi nden fedde bonnoore, hinde ɗuuɗi haa, no jogii haa, nde yaltoyay. Ko na ɗum non. Moƴƴuɓe ɓen, Allah immina henndu ko ƴettita ɓe. Kala julɗo gomɗinɗo, Allah immina henndu ko wara on ɗon. Waña henndu, awa yani o maayira heno newre, heña. Moƴƴuɓe fof, kala gomɗinɗo, Allah ƴetta immina waña henndu fotundu, uurndu, ko sortira wonki makko doyi o maaya. Doyi hara o lettaaki. Kala gomɗinɗo ma kala julɗo. Heddo bonɓe yimɓe, kono hettoɗen ɗo moƴƴa. Ko woni bonɓe yimɓe? Allah Nelaaɗo sifi ɓe. Heddo bonɓe yimɓe, hara ɓen hiɓe waɗɗondira gorko e debbo, no waɗɗondira, ɓay Nelaaɗo feno maɓɓe ko ɗum wonno, no waɗɗondira ka tarawo ɗo, no waɗa zina, wano babbi ɗi ngerita non, hara hersa alaa. Hara hersa alaa. Hannde non ko rewɓe goo mantorta, kañum haccaaka, hersata, hula. Ko honɗum mi suuɗoto? Ko honɗum min ko liberté ni? Kañum seeɗa ko ɗum woni doole. Wowlay konnguɗi ɗi faalaa. Ɓoororay kala no faalaa. Keecondirta kala no faalaa. Ko wiyanoo ko sodda, ko suddiiɗo, ko hersoowo. Worɓe men, nde wonnoo piiji ko worɓe woltano ina ɗum ko hara ñama kala. Kono hannde yimɓe kala no, kala hacca ka taraw. No keeconindire, no faaronindire, no lunnire, o ŋacca hakke. Nelaaɗo inni wo si darngal heedi ko ɓen bonɓe hetto, hara ɓe waɗa zina ka taraw, wasi babbi yiɗi ka taraw. Ko ɗum o yaafata konngol, hono ɓe woni ɗum. Ko konngol tiiɗungol ɓe yewti. Ko ɗum woni e firde no winndori noon kadi. Ɓe inni haray, "Yataharajuna fiha taharujul humuri, fa alayhim taqumu saatu." Hiɓe waɗa zina, waɗɗondira, wano babbi ɗi waɗɗondirta noon, ko e ɓen ɗon darngal daroto. Parce que honɗum moƴƴuɓe maayi, moƴƴinaynooɓe maayi, kamɓe ɗo heddi. Ɗum ɗo ko feewno Nela sallam ɓe yewtuno ɗum ɗo. Jooni noon hannde, a yi'ay gorko e gorko, debbo e debbo. Yiya kadi haccitaaka, hay gooto haajaaka, no yurmi haa. Ko ɗum ko metti kon, ko ɗum woni pinal ngal kadi. Ko ɗum ɗo ɓe waajoto on tigi. Ɓe ina naaya tiggo, ɓe ina ko ɗum, ɓe ina naaya woni hersoowo. Ko ɗum ɓe jannay ma. Matière ɗo wiyeteeɗo psychologie, ma psychology ka English. Bonɓe goo no janna e ɗum, ɓe yetta ko ɓe, ko ya fii no ittira hersa. Ɓe ina ɗum ko nawnaare non, hersa ko nawnaare non. Ko nawnaare wonki non, goɗɗo duwaaka hersude, subhanallah. Ko ɗum waɗi hannde jooni yimɓe haccitaaka. Ka fotooji nde ɓe foto, ko ɓe wolta on, ko ɓe winndata on, ko ɓe postata on, e nokkel buy. Si faatunde waɗi, sa yimɓe no wattora non, a miijota ko faatunde. Si nan faatunde e peere no duwa sirtu, kono a senndirta. Woɓɓe sino yahi faatunde, sino yahi peere fof o gootum. Subhanallah. E haalaaji ɓe wolta kani, si mawɗo no ɗon, haaji maɓɓe alaa. Si payko no ɗon, haaji maɓɓe alaa. Si sonnaajo ɗon, haaji maɓɓe alaa. Ɗiɗi piiji ɗum fof no duwano sertude. Ko Allah sertini yimɓe. Kono Nelaaɗo maaki, moƴƴuɓe maaye heddooɓe e ɗo. On tuma noon daral ngal darto. Jooni noon si inna mayde moƴƴuɓe ɓen, mayde moƴƴinayɓe ɓen, ɗum ko nambara ñano e jamaa o. Ko fii on ɗum, hara en huɓinota lette Allah ɗen arcippo yimɓe ɓen. Haa Nelaaɗo sallallahu maaki, e ko Ibnu Mas'ud filli, ɓe inni maayirgol ni, mawtul fajati, hara on tigi maaya tun bip nde wootere. Linte woni o crise cardiaque, woni ko accident, kala no maayiri. E nokku ɓe inni ɗum ko fowtaare wonande julɗo. Ɓe inni ko ɗum ko non Allah, ɗum ko tikkere, ko lette wonande faajiriɓe, bandiɓe. On anndi si Allah weddinti on tigi maayi hara o sonjaaki. Parce que ko ɓuri ko moƴƴuɓe ma moƴƴinoɓe hara ɓe heblino. Ko imma ɓe juuli subaka ɓe yalti ɓe yewto ka golle. Ɗaɓɓoya ko dagi. Hiɓe anndi si ɓe heɓi ko dagi ɗon on, ko ɓe fawtora ɓe ngura, ɓe wallitora diina kan. Ɓen ɗon si ɓe maayi, ɗen anndi julɗo hadis o, o hadis mo jawta buy no falja wonde firgol mo. Ad-dunya jannatul kafiri wa sijnul mu'mini. Aduna on ko aljanna keefeero, ko faanda. Na nemaji ɗo heɓata ɗum. Faami o aduna ɗo, julɗo keefeero heɓa e nemaji. Kono keefeero ɓay si o maayi, o ala moƴƴere, hande kay, ko ɗum woni aljanna makko. Parce que si o maayi, ko mboy, ko honɗum, ko mbordi o yarata, e ƴiiƴam, e yiite. Oɗo kanko ko ɗum ɗo woni aljanna makko. Julɗo noon kañum ko kaso makko ni, ko fii on woni kaso makko. Allah no marani mo ɓuri ko woni aduna ɗo kon. Ɗo kala nema mo julɗo heɓi ko dongal wonani ɗum. Kala nema ko yango haa so heɓa nema. O yango kadi o ayna nema. O heɓa kadi sunaaji o sonjoji. Kanko ɗo ko kaso wonande mo, ko ɗum faanda. Na julɗo en joynota ko. Julɗo no en joynota no dagiri. Kono ko en joynoɗa wono manki. Ko weli kon sa ñaami ha ɓeyna nanginte, si ko sukkar ɓeyna nanginte diabète. Si ko ɓira ɓeyna nanginte cholestérol. Kala ko waɗɗa no wondi e sonja wonde. Nema o suuɗi tun ko problème ɗo. Jooni noon aljanna, ɗo kadi nema o mo jogiɗa on. Hiɗa huli, est-ce que a maaya acca o nema? Hara gaynal mo en joynake. Ka a perday on nema ɗon. Si ko ɓiɓɓe, est-ce que e maaya ɓe acce? Ka a maaya hara ɓe janɗaali. Kono si ko jawdi, est-ce que a perday jawdi ndin? Hi? Ka a maaya hara goltira jawdi ndin. Kala nema ɗo ko sonja wonande goɗɗo bani Adama. Ko ɗum Nelaaɗo maako no, aduna on ko aljanna keefeero. Parce que yoɓata moƴƴere lahara e fus. Ko yer ko en joyno, ko ɗum kanko aljanna, ko julɗo noon kañum. Ko en joyno o ko samkala. Parce que déjà mo hulata Allah landito e mo. Ko yo suɓu no en joynita. Ko ɗum waɗi kanko haray o kaso makko ni. Ko ɗum haray ɗo noon kay Nelaaɗo maaki. No woodi du'aaji ko tawata yimɓe du'oto, ɓe inna ko fiyata Allah nangi ɓe nde nawna, nde maydere, kono ɗum on ɗin du'aaji e si Allah. No woodi du'a selɗo ko wa'atata sifa ɗon, kono ɗin e si Allah. Mayde no Allah addirani julɗo wono moƴƴani mo seleni ɗum. Annabi woɓɓe noyna so o loƴike o moƴƴa ɗum na gonga non. Mo loƴike, haray mo konta yanɗo sahidi. Si maadi yani e makko no konta yanɗo sahidi. So sumi no konta yanɗo sahidi. Na yimɓe faamu ɗin piiji. Si julɗo kañum no woniri o ko moƴƴere wonande mo faamen ɗum piiji. Donc, Nelaaɗo maaki nde nawnaare ɗo, imma ko crise cardiaque, imma ko accident ji. Parce que mayele juhayɗe no heewi moƴƴa non hannde. Goɗɗo o wayndiray ɗo, himo yaltude no mo yawde no so kanko e ɓe kon ɓe ƴawa ɗo, oto on waɗa accident fof maaya. Fof inna ko jooni men yewti, ko jooni o posti ka Facebook. Wona min hannde ɓe wiya ɓe feƴƴini ɗo, woɓɓe noddi mi inni ɓe ɗo feƴƴini. Ɓe yino ka Facebook, yo ɓe ndaari hakkilande min kadi ƴettaali, mi yehi ka Facebook maɓɓe. Inni, ah, min mi yaalto nde ne ɓa ko ɓe posti ɗon goɗɗum. Ɓe inni yo mi ndaari to. Haa wonnooɓe Afrique goo noddi inni ko non woni. Tawi menen, tawi kadi min kadi kala mo mi anndi, mo mi yeeti ɓe inna, ah, hakkille ɓen tigi ɓe ngoora. Min na ɓee ɗo feƴƴini, ɓe inna homɓe, mi explique kay haa mi ronka. Parce que yo ɓe tañinanooki ɗum ɗo fewndo. Ko e hoore juhaye. Jooni noon juhaye Nelaaɗo maaki hadis ko, si julɗo maayiri noon ko fowtere wonande ɗum. Parce que haray sonjaara kanko mo heɓirno. O nawna haa neeɓi awa. Wala kanko toujours programme ko hakkunde wagutu e wagutu ma dewal e dewal. Keefeero noon kañum, anndi ara no joginoo programme ji. No anndi waɗgol boneeji, kaareeji, kaareeji, kaareeji. O heɓaali ɗum ɗon, kanko wonanii mo lette, wonanii mo tikkere, wonanii mo sonja. Jooni noon haray, Nelaaɗo sa sallam ko ɗum ɓe maaki tele ma ɗe mayɗo, parce que woɓɓe no woola e faljere. No jeyaa e ko Ibnu Umar wi'i, wo Nelaaɗo jogitike mo ka balaaji makko, ini mo hey ko an, wo Ibnu Umar, ko ay Abdullahi. Kun fi dunya ka annaka ghabir, amin gharibun aw abiru sabilin. Wonu ko aduna ɗo, wasi ko a koɗo, ɗa ari a hay jooni. Ma wasi a feƴƴay woni, ɗa anndi si ko a koɗo nokku goo, a ɗaɓɓata dolle buy. A suɓata ko piiji buy, ɗa hawji no pottoɗa ɗum. Ma si ko, haa Ibnu Umar o inna kanko si a fini bimbi, ta haa bode kikiɗe tawete. Si kikiɗe tawima, Ta habbo bimbi tawete. Yeru kun selluɗa un gollu, parce que annda on tuma nawnaare nanngay ma paralysa. Harɗa faala wadde kono a wata wadde. No woɗɗu buy, buy. Wallahi ɓe nawni waali, kono ɓe jogino moƴƴereji, ɓe jogino anniyeji buy ɗi ɓe waɗayno, kono Allah muyanaali ɓe. Enen selluɓe ɓen fewndo, wattane yiɗa. No woodi buy waali ɓe e kaburuji. Har no jogino programme, ɓe hajjoyay ko arata. Ɓe jogino programme, ɓe darnay lekkoji. Ɓe jogino programme, ɓe fawtoto alyatimaji. Ɓe jogino programme, woɓɓe goo ɓe haɓi, ɓe moƴƴintina hakkunde ɓen ɗon, kono Allah newnanaali ɓe. Ɓen no waali. Enen tawɓe no wuuri ɓen, wattane yila fewndo ɗo, reeno ɗen. Ɓay Allah no okki en ngurdam ɗam. Donc, ɗum ɗo, ɓe wona ɓe feƴƴinɓe ɗo, ɗe nganndi Nelaaɗo heɓi feƴƴinɓe buy. Ko Nelaaɗo wino ɓay ɓiɗɗo maɓɓe o feƴƴini Ibrahim, ɓe inni gitte ɗen wullay. Ɓernde nden suno, kono min woorata sina ko Allah yiɗi. Nelaaɗo maaki, "Tadma'ul aynu", ɗum ɗo ko ɓiɗɗo maɓɓe Ibrahima ɓe o feƴƴini. Gite ɗen no mbojja, "wa yahzanul qalbu", ɓernde nden no suno, "wala naqulu illa ma yurdi rabbuna", min wolta ma yarda, ko tawata si wona ko welnata jooma amen. On tigi no suni, ɓeɗo ɗen suni ko ɓe feƴƴini kon. Kono e piiji goo, yo ɓeynguure maɓɓe ne welto. Parce que yo ɓe ko sifotoɓe ka moƴƴi. Min mi hawri e yimɓe buy wi'oɓe ɓeɗo janniɓe, ɓeɗo waaji keɓe. Tentini fen ko yimɓe hatto jinno waaji ɗum. Parce que woɓɓe ko tawanoɓe on tuma ko 14 ans, 15 ans, 21 ans, jiwɓe sukaaɓe fuu. Ko ɓen ɗon hatto jini e waaju. Ɓeɗo Oustaz Sirif, ɓeɗo fii kala duuɓi maɓɓe to waare. Taja ko Oustaz Sirif waajotonoɓe. Buy no tenen kam yoni ga ko ɗum ɓe yetto men ɗo fen ɗo. Kamɓe Allah waɗi ko ɗum ɓe jokki. Jaka ko ɓe welto, ko e jama o weltano Allah subhanahu wa ta'ala. Donc, kono arten important si tawi moƴƴuɓe maayi. Ko ɗum nambara on. Moƴƴinoɓe maayi. On anndi wi no woodi moƴƴuɗo, no woodi moƴƴinaɓe. Adde exemple, Nelaaɗo sa sallam. Nelaaɗo sa sallam ko ɓe wonno Makka, attilde ɓe neleede. Fop jammono ɓe Al Amin ko nunɗuɗo, moƴƴuɗo. Fop no anndi noon Nelaaɗo moƴƴino hoola. Ko noon tuma ko ɓe moƴƴinaɓe, ɓe heɓi dano yimɓe problème, ɓe haɓano. Kono ɓay ɓe nelaama, ɓe woni moƴƴinooɓe, ko ɗon ɓe heɓi ayɓe. Ko woni moƴƴuɗo, min mi juulay, mi hooray. Ɗum ko moƴƴuɗo. Ko woni noon moƴƴinoowo, ko mi juulu, mi hoora, am kayna, min nan kadi juulu. Sa juulaali, ŋerminde en. Ni, mi daro, mi fiddane fii ya juulu. Si mi yamira ko moƴƴi, mi haɗa ko boni, ko min haɗa mi woni moƴƴinoowo, ko ɓeɗo no metti heɓude hannde. Hannde buy ko moƴƴuɓe. Kono yiyay ɓiɓɓe yimɓen no fiima haa ko haɗataaɓe. Inna hey, ngu jaman jooni, seluɓe, na ɓiɓɓe ma ni. Enen ma, men ɓe ɓaawo ɗo, ko min ko ɓe wi tum pay kum puɗum, ɓe ina gore ari, ara. Ɓe ina ɗani ɗum e ɗum wattake. Ko noon kay neneɓe, ɓe ya jiwo, jiwo har ƴetta tiggare, a hersata. Kono hannde yimɓe haa jaka, a fotta e ɓiɗɗo siɗɗo ma, inna ngu jamanu jooni nanta, enen e wonaali moƴƴinooɓe. Ko woni moƴƴinoowo ko eto kadi yimɓe feewu. Hara mo ɓe yurma mo, heɓe maapini mo. Hi? Jooni noon se moƴƴinooɓe, moƴƴuɓe, moƴƴuɓen, ɓen ko barki wonande jama on. Fade ɓen no wuuri, hara jama on no e jam. Hara jama on no jogii barki. Si ɓen ɗon maayi, hara en huɓini. Ko si ɓen ɗon non maayi, jama on hatto ɓe yi'a batteeji maɓɓe ɗi ɓe waɗayno. Ko ɗum Allah daali, "Wa ma kana rabbuka liyuhlika al-qura bi zulmin wa ahluha muslihun." Joomi ma halkata hoɗo, halkata saare. Fade yimɓe nden saare ɗon ko moƴƴinooɓe. O inaali ko moƴƴuɓe de, ko moƴƴinooɓe. Wa ahluha, ngon hoɗo ɗon, hara ko muslihuna, ko moƴƴinayɓe. Fii ɗe mari moƴƴuɓe hakkunde men, konta Allah halkata en. Konta moƴƴani en fuu. Parce que ɓe alaa yiyata de waɗu ko moƴƴi, yen acci ko boni. Nafoore alaa. Si ɗe wonde docteur ji ko janngi o, ko janngi. So en tawi ɗum ɗo lorray, ɗum ɗo nafay. Hara ko on nafoore ko janngi ɗon, ko on ɗum nafata. Ko woni ko faalɗen, ko yettoɗen ɗum ɗo no moƴƴi, acce, o jeeja en, o ŋerma en, o ñaaɗa, o yeena en, ko ɓee ɗo faalɗen. Allah daali, o halkata hoɗo, o halkata saare, fade moƴƴinooɓe no ton. No uko kadi, Nelaaɗo sa sallam, feere Nelaaɗo, Allah yetno sahaabaaɓe ɓen, Allah halkata ɓe. Ko fii on ɗum Allah wi noon, "Wa ma kana Allahu", Allah wonaali, "li yu'azzibahum", fii yo lettu ɓe, "wa anta fihim", hara an Nelaaɗo ɗa hakkunooɓe. Parce que Nelaaɗo ko moƴƴinay ɓe. Ma ɗum le, "Wa ma kana Allahu", Allah wonaali, "mu'azzibahum", himo halka ɓe, "wa hum", no kamɓe, "yastaghfiruna", hiɓe insino. Hiɓe waɗa moƴƴereeji. Holli fii wata yimɓe heɓu halkaare, ko ma ɓe wona moƴƴinay ɓe. Jooni noon ko wona ɓee ɗo, o ɓee ɗo ko sukani, ɓe alaa duuɓi moƴƴa. Min ko ɗo min anndiri Amérique ɗo, New York ɗo, Allah holindiri men. Wallahi, hannde ko mi yawɗo min ni, mi ƴettu dolo ko mi watto, E nder conci ko mi wonno ƴetta ko mi tawi ko doloke ko min attuno yiide premier fois ko mi wattini ko. Ɗum ko convention no gasa buy e mon no ndaarɗen ɗo. No anndi premier convention mo waɗen ɗo on, ɗum ko Sony Point. Ɓe yahuno, ɓe arno ɗo few non tuma e suumayere. Hiɓe ari ni fii business. Ɓe ari ɓe yi juulirɗe men ɗen, ɓe ukkiti ton haa ɓe nani miɗo holta programme ji ɗin, parce que tawi on tuma ko min hollitayno. Haray eɗen jogii convention ɗen faala jama on yahu, jama on no humpa ko honɗum, ɗum fof no landa ko honɗum, ɗum. Min na yahen tun. Ɓee ɗo ko honno ɓe waɗi? Tawi ɓe duwano voyage ɓe. Tawi mi wotondiri seeɗa. Ɓe inni mi, "Ah, ɗo wolde ɗo programme, welo wala. Lan faala taweede." Min ni kono, ɓay ko on hoɓɓe ɗon ari ɗon dépense mbuuɗi. Yahe tun jooni, ɓe inni o wayi. Ɓe yahi, ɓe dirniti billet maɓɓe on, ɓe yoɓi mbuuɗi. Fii yo ɓe wontu ɗo ɓe tawe. Kala joginooɓe ɗin vidéo ji yiyee toon ɓe Oustaz Chérif ɓe feƴƴinɓe ɗo. Ɓe inni ɓe waawata tawde e ndi leydi ndi ɓe ɗi ɗo. Ko ɓe nani ɗo boneji ɗo, ɓe tawa jama on no wakkili. Fayɓe e sonnaaɓe fof no wakkili. Hi e makko baaɓe. Ɓe ronka taweede. Wallahi ɓe dirtini billet on, ɓe canceli few. Min alaa ko mi yettana ko min yahay tun ɗum ɗo hitaande ɓe mi waɗa si Allah jaɓi. Ɓe inni o, oye. Mi anndaa ko ɗum aroyta. Ɓe canceli, ɓe ari tawda ɗen e maɓɓe. Kala jogiiɗo ɗin vidéo ji ɗon, mi sikki ɗum ko 2012 ma 2000, mi yejjiti honɗum. Haray ka yahano o kewe ka buruure. Ɓee ɗo ɓe tawano ɓe waɗani yewtere. Subhanallah. Wallahi ila nden ñande mi wowtondiri ni. O programme ɗo ɓurir ɗum mi yiya ɓe commenta, mi anni yo mi nodda ɓe ka téléphone, kono Allah muuya. Ɓay min kay la jogii ella noddugol téléphone. Allah muuya mi ronka ɓe noddi haa ɓe feƴƴini. Kono wallahi ko neɗɗo mo tawata, ko ɗum ɗo ɓe anndira, mi hawrondiri ka e buy e ɓe janni. Bandira e buy, suka e buy. Ɓe yiyano ɓe ɗo tum ɓe inna. Hannde ɓay ɓe feƴƴini, mi anndaa ko njelo noddimmi. Ni yimɓe noddimmi ɓe inni ene ɓe ko ni ko ɓe feƴƴini. Buy noddimmi wonɓe ka étage. E ko ɓen ene, ɓe ko ɗo ɓe feƴƴini, min na o, ɓe na ko ɗum de ɓe sigi. Kono noon, fii ɓe ɗo no wolande a sikkay ko Amérique ɗo ɓe feƴƴini. Min na ɓe naala ɓe feƴƴini o Guinée. Fii on no ndaara e ɓee ɗo fof anndi ɓe sabu moƴƴere. Njula e buy no ara ɗo yaha. Njula e buy no ara kadi ka juulde ɗo e juula yaha. Wonde o ka e mbuuɗi. Kono ɓee ɗo ko ɓe battini e yimɓe ɗo kon, ɗuuɗa battinirɓe noon. Ko yogaaɓe maɓɓe tun. Noole kadi yahon Conakry, yahon no gasa e Turquie, yahon kala ka yaha. Europe, ko ɗum ɗo ɓee ɗo ɓe anndira kamɓe. Ko si ɓe ɗo wiyetee moƴƴinɓe, moƴƴinaɓe, muslihuna, ko ɓe ɗon moƴƴinaɓe. Kañum no mapani communauté on tun. Kono communauté o fof, Allah no okkori ɗum sabuuji, hino jogii ŋari, no jogii darnde, no jogii gannde cenɗe fof, no jogii sabuuji, no jogii jawdi, no jogii siɓɓe kelɗuɓe. Ɓay fay maɓɓe fof kelɗuɓe, mi anndi ɓe fof, min ɗo, nangan ɗo buy. Fof ko mokko baaɓe. Kono ndaare kamɓe, tawi Allah muuya. Jooni noon, Nelaaɗo sallam maaki, yumma Aysa e Ummu Salama, ɓe nendiraaɓe men ɗo ɗiɗo. Nokku goo ko Zeynab, mi sikki ko Zeynab. Yumma men Zeynab, e riwaaya goo, yumma men Aysa. Neniraaɓe men ɓe, sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen. Ɓe meni lannda Nelaaɗo, ɓe inni e Nelaaɗo, "A nuhlaku wa fina salihuna?" Ene men halkete hara moƴƴuɓe no jeyaa men? Anndi kamɓe ɗum ɗo no ɓolɗani ɓe. Allah no waawi halkude en enen ɗo hara moƴƴuɓe no jeyaa men? Ɓe lanndi ɗum Nelaaɗo. Ɗum ɗo ko sonnaaɓe maɓɓe. No woodi ɓe ko fanɗi o ɗiɗo maɓɓe ma tato lanndike ɗum. No tawana e jonnde wootere. Hakke ko ɗum maapino ɓe. Parce que hannde bonɓe no woodi e ngal laalagal naange ɗo. No woodi. Kono wallahi no woodi moƴƴuɓe kadi. E leƴƴi ɗi fof, e musidde nde fof. Ko wiyetee Guinée no boni ko fof no woodi moƴƴuɓe. A yaha e fotta e moɓɓe, wallahi weltanɗa Allah. Ko noon jooni ɗo ko fewndo sahaabaaɓe ɓen. Ɓe lanndi ɓe inni ene, Allah halkay men hara moƴƴuɓe no e amen? Nelaaɗo hiini hiihi. Naam hiihi. Iza kasura si heewi al khabasu soɓe on. Ko tuuni kon, boneeji ɗi. Boneeji ɗi ɗuuɗi. Fii kala moƴƴuɓe no e mon, Allah halkay on. Fii honɗum? On anndi moƴƴuɓe e moƴƴinaaɓe no serti. Ko ɗum waɗi, no wiirɗen, no fuɗɗoɗen darangal nde sir daraade. Ɓay haray ko waɗi sino buy no halki haray moƴƴuɓe ɓen alaa. Itti e sikki e moƴƴinaaɓe ɓen. Hade selluɗo mo wiɗen ko tawata Imam Muslim filli mo, si darngal ngal no ɓatto, Allah ƴetta e moƴƴuɓe ɓen fof. O adda henndu uurndu fotundu ƴettira to ɓe doyi ɓe yaha. Ka yimɓe tañi nanoki. Hannde kay noon bonɓe ɓen heddo. Hara ɓe noon ɗi pankareeji ɗi wiɗen ɗo. Ko ɗum jama on, sifa ɓee ɗo si feƴƴini, wallahi haray no yurmi. No yurmi moƴƴa. Ko fii honɗum ɓee ɗo kañum ko naa hoore maɓɓe tun ɓe faalano moƴƴere. Ɓe dépensa e jawdi maɓɓe ndin, ɓe dépensa e temps maɓɓe on, ɓe dépensa kala ko okki ɓe, fii no diina kan sakitora, kala ko ɓe, ɗum ɗo ɓee ɗo anndira. Wallahi mofte men ɗen, si min ndi mofte ɗen, na enen fulɓen tun. Ɓay ɓee no battini ko heewi. Tawɗe duuɓi ɗuuɗaali, tawle ɓe mari moyen. Ko ɓe yeddiri Allah. Kono ɓe suɓi kamɓe, toujours honɗum. Kono inchallah, no nganndi e nder ko fillete kon. No wi'a, ɗum ɗo ko min no wi'a, min naal ko hadisi. No waawa senendirede yimɓe aljanna, yimɓe yiite ɓen. Kono ɗo wattane ila min naal ko hadis dey, no filla, e filla e goo, ɗe waawa sendirde si ko moƴƴuɓe, ko homɓe woni yimɓe yiite ɓen, e ko homɓe woni yimɓe aljanna ɓen. Haray, ɓe inni Nelaaɗo, ko no min anndita ko woni neɗɗo yiite yimɓe aljanna? Nelaaɗo maaki, kala mantaaɓe ko moƴƴi, ɓen hara ko yimɓe aljanna. Kala mantaaɓe ko boni, ɓen hara ko yimɓe yiite. Donc, haray ko watta ila, inchallah, wallahi ɓee ɗo koko yurmi, hino maapini. Jooni non, wano o sahaabaajo no wi'irno non, jamaanu arta, sinaara o ŋohi ko en ɗon ɓuri bonde. No annda jamaanu ɓe no woodi moƴƴuɓe. Kono ndaaren ngu ɗi jamaanuji ɗi wuurɗen hannde, no wi'irɗen ɗo ni. Ndaaren fayɓe ɓen, ndaaren mokobaaɓe ɓen, ndaaren laamiiɓe wonɓe e laamaade leyɗeele hannde. Ndaaren sariyaaji ɗi woni e yaltinde. Gorko yo jombu gorko, debbo yo jombu debbo, riba no dagi. Hay karamoko, wiɓe ɓe karamokoɓe goo. Ana ɓe inna riba no dagi. Njaato jombo no dagi. Feetooji heeferaaɓe no dagi. Min mi ronkani ko ɗum dagaaki jooni. Min neɓata ala min alɗi. So tawi riba no dagi, njaato jombo no dagi, feetooji heeferaaɓe no dagi, min miɗo jiɓi ko ɗum manki hannde kay, ko ɗum dagaaki. Musidɓe tedduɓe, en faamay. Ko moƴƴi kon e ko dagi kon no serti, en sendiran. Ko dagi ko sariya wi no dagi. Ka kene si no moƴƴi, si no kaani hino dagi. Ko harmi kon hino harmi. Si fof waɗi hino harmi. Mi adda exemple. Si inna ko ko wi'a e sonnaaɓe ɓen tiggo. Si sonnaaɓe fof itti tiggaaji mum ɗen, ɗum konta hannde kay tiggagol waɗɗaaki. En faamay ɗum. Si sonnaaɓe fof itti ɗum. Beere nde, si fof yari nde, ɗum konta beere nde no dagi. Na majorité ndaarata. Na ko feewi. Kono wallahi hannde ɗe wuuri, wi'ayɓe no janngi, noddito, parce que ɓe na ganndal no. Ɓe dagina piiji tawa no, wallahi, e miijiɗa, est-ce que a hoy ɗum? Hara hay heeferaaɓe no qiriti ɗum sella, wallahi. Heeferaaɓe tigi no qiriti, feeteeji maɓɓe no julɓe watta. Heeferaaɓe woola ɗum, ɓe na julɓe watta ɗum, ɓe na kala julɗo waɗata ɗum. Heeferaaɓe tigi, ɓe ka cooci tigi. Kono hannde inna feetooji heeferaaɓe no dagi. Riba no dagi. Njaato jombo no dagi. Min miɗo jiɓi haray ko enen wonɗen. No ŋalɗinimmi. Donc, jooni noon ko fii on ɗum, kono waɗi si ɗum ɗo waɗi haa yimɓe ko watti worgol ɗo. Parce que bandiji njani yalti, weeɓi nani ɗo jama haa jooni buy no waɗde. Ma tawi jooni na ella. Fewndo Anas, gollanɗo Nelaaɗo sallam, on ɗon Allah okkuno mo duuɓi buy. O wuuri ko juuti. Sahaabaaɓe ngarno inni, "Hey, ko an Anas. He, menen men tampi. Lanɗo on ɗo wiyeteeɗo Hajjaaji, o lorri men, o wari hay sahaabaaɓe. O no fidditoro, o lorri." Ko on wayni ɓe? O inni, "Isbiru, muññe. Fa innahu la ya'ti alaykum zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun minhu hatta talqaw rabbakum." O inni, "Muññe, anndite ittude hannde. Zamanu arta sina ko ɓurɗo bonde." Parce que hay moƴƴuɓe maaya e law. Ɓeeɗo, jooni noon ko ɗum ɗo firti. Ko ɗum ɗo firti. Parce que yimɓe ɓen, laamotooɓe ɓen ko e men woni e iwde. Ko enen woni ɓe votande ɓe laamo. Ko Allah daali tigi Qur'an. O inni, "Wa kazalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan bima kanu yaksibun." Ko wano noon, min lamminirta yoga e bonɓe ɓen, min lammina ɓe tooñooɓe ɓen. Sabu kon ko ɓe faggiti. Ɓe laami ɓen no fof ko en votanɓe, ma no woodi supportuɓe, ko ɗum waɗi si Allah defi en ɗum. Allah tooñata. Si en woni moƴƴuɓe, lamɓe ɓen ko e men iwata. Kono si en woni bonɓe, lamɓe ɓen ko e men. A nana e lanɗo no boni, min hara lan suuti meɗen gollidude. Ko sonketen ko fof, hara min lan gollude e makko. Jooni noon ko enen no wiyetee no moƴƴinde. Donc, jooni ko ɗiɗo waɗi sino hurɓe ni. En anndi ɓaawo ɗo yimɓe goo si heɓiino jawli, kono ɓe sukaaɓe wano o mo anndi no feƴƴin ɗo. Kañum ko fii sabilillahi, na mantor ɗum, na yeenir ɗum. Ko fii ɗum tun ko diina Allah kan no avance e ko surra ɓeyngu mum. No weltinira ɓeynguure mum nden ko aduna ɗo, weltinira ɓe laahara. Jawdi ko ɗum ɗaɓɓirta non. Kono hannde, hannde na ɗum annduɗen enen. Buy, kañum ko woni ɗaɓɓirde jawdi, ɓuri e karamokooɓe ɓen. Karamokooɓe ɓen ko jannganta ko fii ɓay jooni si a janngi diina kan, buy nanante, buy hettante mo. Si a janngi tun hannde, woni ko diina jannguɗaa, buy iwtora e ɓaawo ma. Heɓoraa ɗon teddungal, buy ko ɗum woni e janngirde, yo Allah yurmo en, yo Allah dandu en. Na feere kan ɗaɓɓooɓe jawdi ɓen. Ɓaawo ɗo noon ɓuri ɗaɓɓooɓe jawdi ɓen. Kamɓe ko woni ɗaɓɓirde jawdi ndin, ko ɓe nafkira fii sabilillahi, ko ɓe tammitora diina kan, ko ɗum ɓurno ɗaɓɓirde jawdi. Kala ko goɗɗo ɗaɓɓayno ɓaawo ɗo, ko Allah kanko woni ɗaɓɓude nder ɗon. Ko fii wela e Allah wonno ɗaɓɓude nder ɗon. O ndaara tawa julɓe no hatonjini ɗum ɗo, o yaha si ko marchandise o adda e mo. Si ko gandal, o janga gandal ngal fii o nafu julɓe. Kono hannde hay mo jangi Qur'aana, wallahi no yurmi. Ko ɓay hara yimɓe tawi Qur'aana no foti, yimɓe no yiɗi, wo ɓe jangira ɗum ɗon. No yurmi haa feƴƴiti. Donc, wano ɓee ɗo, ɓee feƴƴinɓe ɗo hannde, wiɗen jama on heɓi jarrabuyeeji tiiɗuɗi. Hi, kono ko ni Allah muuyiri. Ko ɗum woni toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah hinno ɓe, yaafa ɓe, naata ɓe aljanna. Enen fof yo tawata ko ɓee ɗo jemmeten. Wallahi, wano hay woɓɓe goo windi ga jooni, ɓe janni yimɓe buy, mi langani ɓe personnel buy ɓe janni. Tawata ɓen ɗon fof si du'anike ɓe ko baraaji. Hay si ɓen ɗon du'a e kamɓe waɗi ko ɓe du'ata kon. Kono e hoore ko en dañinanooki e nder VIP ɓe feƴƴini. Wallahi, min miɗo anndi ɗo ɓe kam min fotti ko fi min yewta. Mi yiidaali ko juuti, kono yer ko ɓe ara ɗo o, mi yiiday, mi yewta, min allondira, min yaada haa ka mi won ɗon. Mi yaha haa ka ɓe won ɗon. Ko ɗo min lawa on sifanaade fayda. Karamokooɓe wiyetee ɓe no jooɗii Gine ɓe fof, min ko ɗo min anndiri. Ɓe karamokooɓe fewndo waccata ɓe fof ko ɗo min yiidi. Ko ɗo Allah muuyi yo min yiidu. Woni ko docteur Wuuri no wi'a, ko ɗo Allah muuyi yo mi yiidu docteur Wuuri. Oustaz Sarif ɓe ɗo ko ɗo Allah muuyi yo mi yiidu ɓe. Karamokooɓe heewɓe Gine min ko ɗo min yiidi. Hari min anndindiraano hay nokku. Kono wallahi mi yiidi e ndi leydi ko wiyetee ko leydi Pagaye ɗo, kono hara ɓe fof ko telen Madina mi yiidi. Wono ɓee ɗo no jeeya ɓe mi atti anndindirde. Kono ka ɓe ari ɗo kamɓe ko fii Qur'aana janna waajo tun, wallahi, wallahi mi waawataa wolde fii ɓee ɗo. Ɓay haray si laayi kon tigi maayi, o maayi. Kono hino yurmi, hara ɗen toro en fof ɓe waawa jembingo so ɓee ɗo. Tentini sukaaɓe duuɓi, ɓe toowaali duuɓi ɓen. Tentini ɓe Allah yaññani ɓen. Ɓay ɗen mari ɗum ton. Ɗen mari sukaaɓe Allah yaññani, ɗen mari buyɓe Allah yaññani. Yo taw ko Allah yaññan ma kon, ko yo a anndin Allahu subhanahu wa ta'ala, a yettay mo neema makko on. Yo taw hara ko ɗum ɗon woni ka alhaali ma. Inchallah, hara en watta yewtugol fii ɗi piiji, waajondire. Parce que buy, ɗum ɗo en fof, mi, wallahi, ustaasiiɓe, imaamuɓe. Mi nodda min na Oustaz Sérif maayi. Ɓe lanndo Oustaz Sérif mo. Mi wowla, ɓe hakkille maɓɓe ronka ƴettude. Ko kara han mi convertita ɓe ko ɓee ɗo. Parce que hakkille maɓɓe ɗen ta, na wi'ugol ɓe annda. Ko imaamuɓe waɗay ɓe hutuba. Waajotooɓe, ɓen wonta ɓe annda. Ko mi explique ko haa si mina ko ɓee ɗo. Ko woni ma mi tentina, mi wona min lawna ko ma min na Oustaz Sérif Labe. Parce que no woodi ga Oustaz Sérif ɓe woɓɓe goo. Karamokooɓe toowa duuɓi ɓe neeɓɓe ɗo. Ko ɗum waɗi ko ma min na Oustaz Sérif Labe. Kono mi annda ko njelo noddi mi. Inna ko mi yarlo fatunde nden. Haa tawa wonde ko mi kuppu téléphone on tun. Parce que oɗo no ara, oɗo no ara. Ko ni min anndindira, min yiita ko juuti. Ko min yiidi awo ko yontere jonte ɗiɗi hara min wayondiri. Kono Allah no seedi, wallahi ka min yiidi o min ɓeyto. Mi anda ko ɓe mosta kon ɓe innami Oustaz Bari, Cheikh Bari, ka min fotti o, wallahi. Ɗum ɗo, ɓee ɗo kadi ɓe yurmi lan. Haray convention ji ko yaha kon on tigi ko ɓee ɗo, wallahi lan anndi mawɓe buy wulluno, ko mo on tuma ko fotta on convention ɗon, ko tawi nokkuure nden no foti, hino jama on no foti, no fotti fayɓe no fijde, mo bee no welti. Ɓee ɗo no jeyanooɓe e courage ude, ɓe inni ɓe arta kamɓe, ɓe acca ɗum ɗo, ɓe yaha. Ndaare moƴƴere. Hi? Wallahi ɗum ɗo no yurmi, inchallah. Hara en toro musibal maɓɓe ɓurɓe hiɓɓaaɓe ɗen. Yo ɓe yaaforo fii Allah, yo muññoro fii Allah, yo ɓe annditu ɓe ka du'aaji, ɓe yehi. Ɓee ɗo ɓe arta hannde kay. Enen hettiɓe kadi, ɗum ɗo e wullu hoore men. Parce que ɓee ɗo a golle ɓe yahuno. Programme ɗi jogiɗen ɗin. No gasa ko sertirɗen e maɓɓe, kamɓe ɓuɗen hittinde. Allah weeɓinani ɓe fof, kono kamɓe ko programme diina ɓe jogino. Ko ɗo sertirɗen e maɓɓe. Kono kala ambition ko jogiɗen, kala wakkilare e tinnaare ɓe jogi, ɓe hittini. Kala ko humpitiɗen telen ma aduna ɓe no humpite. Jindi nokkuyel ni fof, waɗi piiji ɗi fof, wowla e haalaaji buy. Kono so on fotti, an ta ko neɗɗo annduɗo goɗɗum. Ara ɓe jooɗi ɓe fanki tum. Fadde a memminaali haala, anndata ɓe no anndi goɗɗum. Mawnitina hay ni e ɗaala. Parce que no woodi karamokooɓe goo, so a ndaari ɓe inna tawa ɓe ɗo no holliti, kono ɓe ɗo hay anndata. Ɓay minen mo wondi ko neeɓi, mi annda ko woni ɓe waawi, mi annda ko woni ɓe waawata. Ko seeɗa seeɗa yimɓe yetorto lan fii maɓɓe. Wallahi, ɗen tori so Allah hinno ɓe yaafo ɓe naada ɓe aljanna. Enen ka yo yaafo en so ƴettuɗen. Yo Allah waawno en jembingol si ɓee ɗo. Yo Allah ɗuɗɗinan en, yo Allah remplace en ɓee ɗo. Ɓay min ko mi annda Gine. Kono mi waawata wiide, wallahi lan anndi sifa maɓɓe Gine. Tawde duuɓi ɗin toowaali, hino mari jawdi ko mari, mari ngari ko ngari, mari gandal ko mari. Yer ɓe mi anndi ton ɓen, yer arɓe tawi mi ɗo ɓen. Fewndo ɗo haa ka wonni sa landike lan, Mi wawata minde lan andi sifa maɓɓe. Na, lan andi ɓuri ɓe marde gandal, lan andi ɓuri ɓe marde jawdi, kono hara on tigi naɓidi ɗi fof. No naɓidi cippi, no newi, no cippintini, no waɗi doy, mawnitinaki, go'o. No mari arsike mum on ɗiɗi, no mari ngere mum kun tati, no mari gandal ngal, mari newende. Min fenɗo, sa alani kala Guinée. O ngacca en o hakke mi yangoral Guinée. Si mi hewti Guinée ko jonte ɗiɗi hara mi feƴƴi. Kono mi anda. Ila Allah holodiri mi ɓeɗo. Ma jonte tati, kono mi anda. Sa alani kalan, ko suka hombo jogiiɗo nde darnde ɓe jogii. Min ta ala. No woodi, ɓay mi anda ton. Kono min o mi anda. Ɗum tan toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗan en ɓeɗo exemple moƴƴo. E ɗi fof waajitoren ɓe tele ma fatunde maɓɓe nden. Waajitoren ɓe tele ma ka tinnare maɓɓe. Waajitoren ma ka tele ma ka cippitagol maɓɓe. En fof wannan ɓe du'a, inchallah. Haray miɗo tanƴini karama koɓe ɓen États-Unis ɗo kañ kadi. No gasa wooday ko ɓe yewtoyi tele ma ɓeɗo, inchallah. Haray en fof ɗen halfotiri. En fof en ganda no waɗay. Haray en tori en fof yaafuye, par ce que ɗum ɗo kadi no ɓeydana en waaju. On tigi miijotano ko. Nodduɓe lam ɓe noddan min, mi tefi haa mi ronki. Haa mi deƴƴiti. Ko nde woɓɓe ko confirmant no, inchallah. Haray vidéo on juuti en yaafoto. Kono en ɓurta yewtugol fii maɓɓe. Ko yewtante na waccugol ɓe. Ko fii ndaarugol, est-ce que enen kadi en ƴettay continue ko ko ɓe fuɗɗino. Ɓe addi haa ɗo kamɓe. Ɓe accidi en e anni e moƴƴe, e kuuɗe moƴƴe. Est-ce que en gayntoto? Hiɓe acci ɓeynguure, hiɓe acci ɓiɓɓe. Donc, si woni noon goɗɗo no moƴƴi, ko an to ka ɓeynguure makko. Jokkoɗen ɓeynguure maɓɓe ɗen, duwanaɗon ɓe kamɓe feƴƴuɓe ɓen. Inchallah, haray, fayda on ti wata haala no daraade ɗo. Haray en yaafoto ɗen toro Allah, so yo Allah yaafo feƴƴi maɓɓe fof, tentini kamɓe Oustaz Chérif. E kala tawɓe janniɓe e mawɓe maɓɓe, e kala moƴƴinoɓe maɓɓe. Enen ka, inchallah, si tawi en feƴƴini, yo Allah accu ko du'ano en sifa ko jama woni ɓe du'anare kon. Yo Allah accu ko wacca en. Hi? Sifa ko ko Allah acci ɗo ɓaawo maɓɓe, inchallah. Haray en yiidi kadi si on ɗum Allah hummuyi. Haray si ko aska mum en yafondira. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.